Nde gorko ɓaleejo o wii ni, keewmi, mettinmi, kaammi, to njooɗinoomi ɗo tan mbaɗmi biket, ngummiimi. Nde ngummiimi nde tan, nguddumi birig am o. Nde nguddumi birig am o, tan ndogmi paami galle. Ndogmi paami galle. Nde ngarmi haa njettiimi damal gallam ɗo, tawmi ɗoon ɓiyam afo ene jooɗii, ene woya bojji cattuɗi. Laata bajjere. Tekkere ɓellere nde rondaaki gacce, ñiiri mbelndi e kaakol, sukaaɓe ne ngadda so kaɓata. Tuubakooɓe mbii, la vie est un combat jusqu'à la mort. Aduna ko sippiro haa maayde. Maama en liɓaaka, baama en liɓaaka. Ñalawma hannde a wari a dariima, a liɓaaka. Assalamu aleykum, banndiraaɓe, musidɓe tedduɓe. On calminaama, on mbeltanaama, on mbiyaa mbaar jam Allah wone e mon. Haa jooni ko sehel mon, giɗo mon, jaawanɗo mon, User Sif ari kadi weltinde pittaali no wonoo waɗde kala sahaa. Mbaɗa men en ngari jokkirande en histoire mon, histoire men, daarol mon, daarol men o puɗɗinɗen ñande nde. Ngol daarol belngol, ngol daarol kaawningol, ngol daarol banngol faayiida. Mbaɗa men ñande nde en njehiino haa Jaafaar e banndiraaɓe mum ɓe ngaddaama, en njogori waɗeede yarga. Heddii tan hankadi ne ko ɓoggi ɗi mbaɗee e daande maɓɓe mbeyne. Bannda men Sara yehi heen haa ɗoon darii. Waɗde noon, alaa e sago yimɓe njokkitana banndiraaɓe, yimɓe ndaara mbele Jaafaar e banndiraaɓe mum ɓe maɓe mbaɗe walla alaa. Kono noon, ko adii keɗen njokka, eɗen mbeltinira ɓeen jaabinooɓe naamndal men e vidéo jawtuɗo o, woni épisode 41. Kala e mon mo yeeɓaano épisode 41 o, yaa yeeɓoya ɗum. Lien o nene description oɗo vidéo. En mbeltiniima ɓe no feewi, no feewi, kamɓe jaabinooɓe naamndal ngal. Adinoo jaabaade naamndal ngal ko frère men Black Runa toon to cuuɗi men Jaamungel. Mon frère Black Runa, jaabol ma yuɓɓi, waɗi faayiida, kadi min mbeltiima heen no feewi. Min mbii to ngonɗaa e no ngonirɗaa e moƴƴere Allah wone ma. Goɗɗo jaabinooɗo naamndal ngal ko frère men Alsan Ñaan toon to cuuɗi men Seeno Paalel. Mon frère Zo, jaabol ma yuɓɓi, waɗi faayiida, kadi min mbeltiima heen no feewi, no feewi. Min mbii to ngonɗaa e no ngonirɗaa e moƴƴere Allah wone ma. Rutti kadi jaabinoowo naamndal ngal ko frère men Hassan Diallo, taweteeɗo hannde e leydi France. Mon frère Hassan, min mbeltaniima ma no feewi, no feewi. Jaabol ma yuɓɓi, waɗi faayiida. Min mbii to ngonɗaa e no ngonirɗaa e moƴƴere Allah wone ma. Goɗɗo jaabinooɗo naamndal ngal o ko frère men Alkasum, ɓurɗo anndireede Sumka, toon to cuuɗi men Kayhayɗi e leydi Mauritanie. Mon frère Alkasum, min njii jaabol ma, jaabol ma yuɓɓi, waɗi faayiida, min mbeltiima heen no feewi. Min mbii to ngonɗaa e no ngonirɗaa e moƴƴere Allah wone ma. Bannda men ko ɓeeɗo njaabinoo naamndal ngal, en mbii to ɓe ngoni e ɗo ɓe ngoniri kala e moƴƴere Allah wone e maɓɓe. Waɗen e keɗoɗen, yimɓe njokkitana banndiraaɓe daarol ngol. Kono noon ko adii keɗen njokkita, won njejjitee waɗde like e vidéo, mbaɗee like e vidéo gila e jooni, ndokkee kam pouce bleu. Kadi kala e mon mo waɗaano abonné, yo waɗ abonné, mi haalni on. Daari keddiiɗi ɗi ɓuri welde, daari keddiiɗi ɗi ɓuri waɗde faayiida, kadi daari keddiiɗi ɗi ɓuri yurminaade. Waɗen mbaɗee abonné so on mbaɗaano abonné, kadi woto njejjitee waɗde partage e vidéo pour yimɓe heewɓe mbaawa ɗum naftoraade. Jooni noon, bannda men, keɗoɗen Sara, en jokkiranen daarol ngol. E nder heen nde yahnoo haa jamma o ari, Sara e laamɗo leloyiima, Binta kadi leliima to woownoo lelaade. Nde yahnoo haa wenndogo, Binta ari findini Sara. O wi, "Sara mo wonam, Sara mo wonam, sa ɗaanaaki ar jokkitan min daarol ngol, min ngannda mbele Jaafaar e banndiraaɓe mum ɓe ma mbare walla alaa." E nder heen bannda men Sara ummiima, o naamndiima laamɗo to o jokkir, laamɗo wi, "Ahan kay yo jokkit." Bannda men Sara fuɗɗiima. Sara wi nde Jaafaar e banndiraaɓe mum ɓe ndarii, hankadi fotɓe waɗde ɓe yarga ɓe, njaggi ɓoggi ɗi, mbaɗi e daaɗe maɓɓe he. Ɓe njaggi ɓoggi ɗi, ɓe mbaɗi e daaɗe maɓɓe he, heddii tan ko ɓe mbeyne. Nde ɓe njehi haa ɓe mbii haa ɓe mbeyna Jaafaar e banndiraaɓe mum, tan sagaro gorko gooto timmuɗo, jooɗɗo, jontaaɗo, ummii e yimɓe he, tan naati e diŋaral he. O naati e diŋaral he tan, o fayi hedde Jaafaar to. Nde o yettii Jaafaar nde, o wii ɗum, "Batulo tedduɗo, gardiiɗo watulaaɓe leydi ndi kala, faabo miskineeɓe, aan a fotaani wareede nde tawnoo a waɗaani hay dara. O debbo baraaɗo wedda e maayo, alaa fof barɗo ɗum so wonaa miin. Waɗde noon, aan a fotaani wareede hannde, ko miin foti wareede." Ndeysaan. Bannda men kanko sagaro gorko o, o wii Jaafaar fotaani wareede nde tawnoo o waɗaani hay dara. Kono noon ko kanko wari debbo, weddii ɗum e maayo he, waɗde noon ko kanko foti wareede. Ndeysaan. E nder heen bannda men nde sagaro gorko o wii noon nde, Jaafaar fuɗɗii weltaade seeɗa. Kono noon kadi Jaafaar yurmii sagaro gorko o, nde tawnoo sagaro gorko o ko sagaro gorko timmuɗo, kadi baawɗo waɗde geɗe e aduna he. Jaafaar yurmii mo no feewi, ndeysaan. To Jaafaar wiyata ene jaaboo mo ɗo, tan baabiraaɗo gooto kañum ne Umme yimɓe he, naate diŋaral he, ari yetti Jaafara. Nde o yetti Jaafara nde, o wi batula tedduɗo, woto heɗo oɗo sagar gorko o haalata ko, oɗo sagar gorko o haali ko fof wona noon wayi. Debbo baɗaɗo o, waɗa e wahando, ala fof bar ɗum so wona min. Ko min wari on debbo, wadden hannde ko min foti wareede. Woto heɗo oɗo ko haalata ko, o warani hay gooto, ko min wari, wadden noon ko min foti wareede. Ndeysaan. Bana men baabiraaɗo o kañum ne kadi ari, wi o kañum wari. Nde baabiraaɗo o haali ko haalanno haa haljiri, tan sagar gorko o heɓɓiri, o hucciri e Jaafara, o wi batula tedduɗo. Mi wondi ɗeɗo geɗe bonɗe, ala fof baɗɗo ɗum so wona min. Oɗo debbo baraɗo, ala barɗo mo so wona min. Tene kadi, nde mbaɗanmomi nde, hay goto tinani, kadi hay goto wallanimi. Ko min tan goto golli ɗeɗo golle bonɗe, ko min tan golli oɗo debbo ɗeɗo golle bonɗe, waɗene noon mbare kam. Ndeysaan, banda men alhaali o jiiɓima, hawnima. E nder en banda men nde sagar gorko o haali ɗum, tan baabiraaɗo o ƴetti konngol, hucciri e sagar gorko o. O wi, "Ɓiyam, mbeɗa anndi njiɗɗa tan ko danndude batula men tedduɗo o. Ɗum saabi aɗa ara, aɗa wiya ko aan wari oɗo debbo. Kono noon ɓiyam, aan aɗa famɗi taw, aɗa heddora ko heewi ko poɗɗa waɗde aduna he. Kono noon min mo njiiɗa o, mbeɗa yaare duuɓi 88. Ko duuɓi 12 dong keddoraami yettinde 100. Wadde noon min mi wuuri ko heewi. Kono aan, woto wi aɗa ara ɗo henne, aɗa warto sababude yidde danndude visir men tedduɗo o. Oɗo debbo a warani mo, ko min goto wari mo. Wadde noon accu mi ware." Ndeysaan, kanko baabiraaɗo nde o haali ɗiɗo konngi, tan o hucciri e Jaafara, o wi, "Batula tedduɗo, oɗo debbo baraɗo, ala fof bar ɗum so wona min. Waɗene noon, woto paade ni, mbare kam gila jooni, mbaɗe kam yarga gila jooni tan mi maaya." Ndeysaan, alhaali o yurminiima, ndeysaan. Mon fof nene wiya ko kañum wari, ndeysaan. Nde baabiraaɗo haali ɗum ɗon haa haljiti, kanko Jaafara, ndeysaan. O wi ɓayde mone mon fof nen wiya ko kañum wari, min mi annda heen hol jeyɗo goonga. Jooni noon, ngare njehen hedde laamɗo o, woni Haaruna Ar-Rashid, o ƴeewa no o waɗiri ɗum. E on sahaa, kanko Jaafara e baabiraaɗo o e sagar gorko o, ɓe njaaɓani pale hedde laamɗo o, woni Haaruna Ar-Rashid. Nde ɓe njehi haa ɓe njetti Haaruna Ar-Rashid, kanko Jaafara, o ɓuusi leydi ndi laabi jeeɗiɗi. Kamɓe ko noon ɓe calminirta. Laamɗo so ɓe njiɗi salminde ɗum calminaali tedduɗi ko noon ɓe mbaɗata. Kanko Jaafara o ɓuusi leydi ndi laabi jeeɗiɗi, o wi, "Amirul Muminina, ɗowo juulɓe. Mi addaniima oɗo baabiraaɗo e oɗo sagar gorko. Mone maɓɓe fof wi ko kañum wari debbo o, waɗi ɗum e wahande he, weddi ɗum maayo. Jooni noon, aan anndi holno ñaawirtaaɓe." Ndeysaan, e nder heen nde Jaafara haali ɗum haa haljiti, kanko laamɗo o woni Haaruna Ar-Rashid, o hucciri e baabiraaɗo o sagar gorko o naamndii ɓe, o wi, "Hole mon golluɗo ɗeeɗo golle bonɗe, hole mon bariɗo ni en oɗo debbo weddi ɗum maayo?" Nde wi noon nde, tan sagar gorko o wi ko kañum wari debbo o. Nde sagar gorko o wi ko kañum wari debbo o, baabiraaɗo o kadi wi ko kañum wari debbo o. Bana men, sagar gorko e baabiraaɗo, mon fof nen wi ko kañum wari debbo o. E on sahaa noon, kanko Haaruna Ar-Rashid, o hucciri e Jaafar, o wi ɗum, "Jagguɓe kamɓe ɗiɗi ɓe fof mbaɗi yaaɓe yarga. Ɓaade mone maɓɓe fof wi ko kañum wari, kamɓe ɗiɗi fof waɓɓe yarga, ɓe maayo gootol." Bana men, kanko Haaruna Ar-Rashid, o yamiri Jaafar yo jaggu sagar gorko e baabiraaɗo o, waɗa ɗumen yarga, ɓaade kamɓe ɗiɗi ɓe fof mon fof wi ko kañum wari. Ndeysaan. E nder heen nde wi noon Jaafar nde, Jaafar wi, "Amirul Muminina, ɗo juulɓe, sen jaggi kamɓe ɗiɗi ɓe fof en mbaɗi ɓe yarga, en mbari ɓe, caggal mum anndaama ko gooto wari heen, paamen de en njuumi, en tooñi, en mbaɗi ken potaani waɗde." Nde Jaafar wi noon nde, tan sagar gorko o ƴetti konngol, o wi, "Mi woondiri Allah tedduɗo toowɗo, tagɗo asmanuuji e leyɗeele ɗe, oɗo debbo ko min wari mo, waɗi mo kette kette, waɗi mo e wahande, weddi mo maayo. So tawi ko kaalmi ko woodaani, woto Allah wattam e malaaɓe ñalawma janngo. Amirul Muminina, oɗo debbo ko min wari ɗum, waɗi ɗum ɗeɗo golle bonɗe, waɗene noon, njagge kam, mbaron kam." Ndeysaan. Bana men sagar gorko o wi ni henne, ndeysaan, nde wi noon nde laamɗo naji, haawa, kadi gomi wonde ko kanko waɗi ɗum. Nde tawnoo, nde sagar gorko o haali ɗum nde, baabiraaɗo deƴƴi, haalaani hay dara. Laamɗo hucciri mo kanko sagar gorko o, o wi mo, "Gorko jaasɗo, bonɗo booraaɗo, holko saabi aɗa wara oɗo debbo, aɗa waɗa ɗum ko mbaɗɗa ɗum ko, aɗa weddoya ɗum e maayo? Hol cuusal kadi mo njogiɗa arde ɗo henne wiide ko aan wari wonde ya ware? Holto ngittuɗa ngal cuusal arde njettoɗa min, mbiya kadi ko aan wari?" E nder heen banda men, Kanko sagata gorko o, o wi, "Amirul Muminina, ɗo julɓe, ko kewi hakkundam e oɗo debbo ko, so tawi windama, ma naf yimɓe hewɓe, ma naf aduna o. Nde tawno ko kewi hakkundam e oɗo debbo ko, ko hunde hawnide." Ndeysaan, nde wi noon nde, laamɗo woni Haruna Rashid wimo, "Haalan min holko kewi hakkunde ma e oɗo debbo, gandina min holko saabi mbarɗamo." Ndere bana men kanko sagata gorko o ƴetti konngol, o wi, "Amirul Muminina, ɗo julɓe, oɗo debbo mo jiiɗon ne waɗa, ene waɗa kette kette, ene wedda e maayo, ko joom suudam wonno." Bana men, o wi debbo baraɗo, baɗaɗo kette kette o, ko joom suudu mo wonno. E on saaha, o wi oɗo babiraɗo mo jiiɗon, biɗo ko kañum wari mo, o woni bammo, ko oɗo jibinimo, oɗo babiraɗo, ko esam woni ɗo. Ndeysaan, nde o hokkata en ɓiyi ho nde, ɓiyi ho yaratano ko duuɓi 12. Gila ɓiyi ho ene yaare duuɓi 12, o hokkimi ɗum, ndesmi ɗum. Mi resi ɓiyi ho, min gurdi duuɓi 11, Allah hokki min suhaaɓe tato worɓe. Ɓen suhaaɓe nan ɗo en aɓe nguuri. Kanko noon joom suudam o, ko debbo tedduɗo, ko debbo tinniɗo, kadi ko debbo newiɗo. Allah ne hokki mo hakkilantagal, kadi Allah ne hokki mo pinal. O meeɗani wadde ko mettimi. Ñande fof, haaju mo e hammu mo fof ko ƴeewde weltindemi. Kene welami tan o ƴeewata wadde. Ndeysaan, minne noon banngam, mbeɗe yiɗi mo kaaddi yidde. Mbeɗe yiɗi mo yidde mo mi meeɗani yidde debbo. Mbeɗe teddini mo. Kala ko sohli kadi, mi waɗanammo ɗum, mi meeɗa salanade mo hunde. Ndeysaan, Allah waɗi noon, o rafanomo ɗo en rafi. O lelima fodde lebbi ɗiɗi hamo rafa. E nder hen to rafa ɗo, mbeɗe toppitomo, kala ko mbawmi waɗandemo, mbeɗe wannamo. Mbeɗe ƴewanamo safaruji, mbaddumi hen. Kono noon ɗum fof, hay dara nafani. Kala ko mbawmi wadde, hay dara nafani. Lewru adan ndu, ko nden pawngal ngal ɓurno jaggudemo, ko nden ɓurno foldemo. Nde lewru ndu ɓenni nde, o fuɗɗi saɓorde seeɗa, o fuɗɗi ummade seeɗa. O wi kam, wadde ne alay sago, o yaha o lootoyo. O wi alay sago, o yaha tarodde, o lootoyo. Kono noon hade mo yaade, o wi kam dendi, nde tawno komin dendiraɓe, ko joom suudam, kono noon komin dendiraɓe, o wi kam dendi, ɗo to gommi ɗo, mbeɗe tuuya ñamde pomme. Sa wawi no addandemi pomme de, ma weltinde fittanam ndu. Jinnomi tan ko jaaha, ƴewana kam pomme, gaddana kam. Sabu ɗo to gommi ɗo, ko ɗum tan tuuyami. Te oɗo tuuya, mi wondi hen gila ñandene. Mbeɗe sikki tan ko kanko ɓeydi rafa mo. Wallam, ƴewana kam pomme, gaddana kam. E nder nde wi kam noon nde, mbimo mi watta caɗele, mi wiya joni mi ƴewno e ma pomme, kala ko jiɗɗa yo wontu jaam. On saha bande men, jaltumi gallam, jaami jeere. Jaami jeere, ƴewmi pomme. Jirlimi e jeere he fof, mi dañani pomme. Gummimi e jeere he, paami birgaji he, mbeɗe namdoɓe, kamɓe kala ɓe mbi ɓe ngala. Cikkannomi noon, ɓe gondi tan koɓe jiiɗa yeydemi, mbimi ɓe, yo ballam, ɓe dokkami pomme. Hay so tawi ko menkelde kanŋe ɓe mbi, mi sodirat ɗum pomme o. Gonga ni pomme yettaki ɗon, kono noon nde tawno mbeɗe yiɗani joom suudam o, mbimi ɓe hay so menkelde kanŋe, ɓe mbi kam pomme o jarata, yo ɓe dokkam ɗum mi sooda. Kono banda men, ndekete yo wondi tan koɓe ngala. Ɓe ngala pomme, pomme ko gasi ɗon. On saha noon, gummimi toon, gartumi galle. Nde gartumi galle nde, jooɗimi. Joom suudam o, nde o yalti nde, o ari, o tawimi ɗon mbeɗe jooɗi, o yiyani pomme uji. O andi hankkadi mi dañani pomme. Ɗum noon muusimo, mettimo, o haaɓi hen no feewi. Ndeysaan. Jamma o, o lelimo, kono noon o ɗaanayi. Min leldimo, kono noon kanko o ɗaanayi. Jamma o, o waali tan ko miijaade holno dañirta pomme. Ndeysaan. Min noon ɗum muusi kam no feewi, ɗum metti kam no feewi. Joom suudam sohla hunde, mi ronka waɗande ɗum. Ɗum ne muusimi no feewi, te ko joom suudam mo jimmi, mo korsimmi. Pinmi subaha law, ndawmi kadi, jirlimi e Bagdad he. Jirlimi e Bagdad, njaami kala to jardin wawno wonde ɗon, njaami, jettimi joomumen. Jettimi ɓe, kala mo namdimi, wiyami pomme ala. Kala mo kaaldumi, wiyata pomme ala oɗo saha. Agini bande men, mi andi hen, mi yirlima. Gila subaha mbeɗe yirlo. Ñalawma oɗon kay, gonmi tan ko yirlade. Mbeɗe yaha tan, mbeɗe namdo. Kono noon kala mo namdimi, wiyata ko pomme ala. Jardin ji fof mi yeehe mumen, kamɓe fof ɓe mbi kam pomme ala. E on saha hankkadi ni, gandumi hen, ɓe wadde alay sago mi hoota. Nde kootami de, potumi ɗon e baabiraaɗo gooto. On baabiraaɗo mbeɗa anndi mo, on koye jardin o liggoto. Namdi momi, so tawi o ala pomuji, o yeeyami. O wi kam, "Sehelam, o saha, a wawa dañde pom e Bagdad. Pom ala ɗo e Bagdad fof. Kono noon, sa yiɗi dañde pom, alay sago njaha Basora. Basora de ma dañ toon pom oɗo saha." O wi kam yo mi yah Basora, so mi yehii Basora ma mi dañ compom. On sahaa noon puɗɗiima hankadi ne weltaade. Goonga Basora ne woɗɗi, kono noon ma jaranam yahde toon. On sahaa noon nduttiimi galle, nde nduttiimi galle nde kaalanmi ɗum joom suudu am o. Mbimo mi yirliima ɗo fof mi dañaani pom, kono noon mi nanii Basora ene waɗi pomuuji. Waɗen noon mi waɗat ɗannungal, mi yaha Basora, mi ƴeewanamo toon pom, mi addanamo. Nder heen noon mbaɗmi comci koyɗi, kebliimi, paami Basora. Nde njaami Basora, Allah waɗi njettiimi e dow jam, kemmi toon mbeɗa yirlo e Basora, mbeɗa ndaara jardin ji, mbeɗa naamndo. Ngonmi toon balɗe mbeɗa yirlo e Basora. Kala jardin mo ngarmi, wiya alaa pom. Balɗe mbeɗa yirlo e Basora pour mi daña pom. Kono noon kala jardin mo ngarmi, wiyata ko alaa. Hankadi ni, njirliimi, njirliimi, njirliimi. Allah waɗi ngarmi ɗoon e jardin gooto. Nde ngarmi e jardin he nde, tawmi ɗoon gorko gooto. Mbimomi yo wallam mi daña pom. Kanko noon jardin mo o ene waɗi pomuuji tati, ko pomuuji tati keddi heen. Nde mbimomi yo wallam mi daña pom, yo yeeyam pomuuji, o sali yeeydemi. Nde tawnoo pom seeraani, o wiyata ko dañata heen ko heewaani. Mbimomi jooni yo yeeyam pom fof menkelde kaŋŋe. Menkelde kaŋŋe ko kaalis keewɗo, kono noon mbimomi yo yeeyam pom heen fof menkelde kaŋŋe. Ɓaade ko pomuuji tati tan keddi, yo yeeyam pomuuji tati ɗi, mo hokkam menkelde tati kaŋŋe. E on sahaa noon o jaɓi, o hokki mi pomuuji tati ɗi, ndokku mo menkelde tati ɗe. E on sahaa noon ngummimi Basora, njaaɓami Bagdad. Allah waɗi njettiimi e dow jam, ɗannungal am ngal mbaɗmi heen ko balɗe 15. Ko ngummimi Bagdad paami Basora haa ngartumi, timmi balɗe 15. E on sahaa nde njettiimi nde, tawmi ɗoon joom suudu am o, ndokku momi pomuuji tati ɗi. Nde ndokku momi nde, taw kanko tuuyo iwe mo hankadi ni. Alay sago, balɗe 15. Ene woɗɗi balɗe 15 aɗa fadi. Alay sago tuuyo ma iwat. E nder heen noon ndokku momi pomuuji, o jaggi pomuuji, o fawi ɗumen ɗoon e taabal. Hankadi ni bannda men, o fawi pomuuji e dow taabal he. Pomuuji ngoni ɗoon balɗe o ñaamaani ɗi. E nder heen bannda men Allah resi en, reeni en. Mi waɗi ñalawma gooto, mi ummiima galle, mi dawi, mi fayi birig am. Yehi birig am, mbeɗa heɓi ɗoon, mbeɗa jooɗii. To njooɗiimi ɗo, haa coyniimi gorko gooto, ɓaleejo, toowɗo, coofɗo, ene ari, ene jogii pom e junngo mum. Coyni mum, hamo jogii pom e junngo mum. On sahaa, ndaarmi pom o no feewi, keftinmi pom o. Mbimi, "O pom kam, jeyaa ko e pomuuji mo ngaddoynoomi ɗi." Te mi feccaani sikki ni, nde tawnoo Bagdad fof alaa pom. Kadi, pomuuji gonnooɗi Basora ɗi ko tati heddinoo, mi soodi tati ɗi fof mi addi. Ndaarmi pom o, keftinmi pom o. On sahaa noon, noddumi kanko gorko ɓaleejo, noddumomi. Mbimomi, "Gorko tedduɗo, mi ñaagimaama ar gaay." E nder heen, nde o ari nde, mbimomi, "Aan kam, oɗo pom, holto ndañƴaa ɗum?" Nde mbimomi, "Aan kam, oɗo pom, holto ndañƴaa ɗum?" Tan o woni e moosde. O jaabii kam, hamo moosa. O wii kam, "Oɗo pom ko njeenaari woni ɗo henne. Ko giɗel am, banndel am, feccere fittaande am yeenimi ɗum. Hannde ko mi jaanooɗo yiyoyde mo, tawmomi hamo fawngi seeɗa, ɓanndu ndu welaani. E nder heen noon njiimi ɗoon pomuuji tati ene njooɗii. Naamndii mo holto dañi ɗiɗo pomuuji. O wii kam ko gorko mo hoɗaay ɗo, wannoo ɗannungal balɗe 15, yehi dañani mo ɗiɗo pomuuji, addani mo. E oon sahaa noon, min ɓuusondiri, min njaɓɓotiri, min mbaɗi kala ko min potnoo waɗde, ƴettumi ɗoon pom gooto nde paami e yahde nde, nawmi. Oɗo pom ko toon keɓmi ɗum." Bannda men kanko gorko ɓaleejo o, o wii ko o jaanooɗo yiyoyde giɗo banndu feccere fittaande mo. E nder heen o tawi ɗoon pomuuji tati, o naamndii ɗum holto dañi, oon wii ko gorko mum ɗaay ɗo, wannoo ɗannungal balɗe 15, ƴeewani mo ɗiɗo pomuuji, addani mo. Jooni noon ɓe njaɓɓotiri, ɓe ɓuusotiri, ɓe mbaɗi kala ko potnoo waɗde, o fayi e yahde, o ƴetti oɗon pom, o nawi ɗum. E nder heen bannda men kanko gorko kaalannooɗo daarol mo o, o wii nde gorko ɓaleejo o wii ni, keewmi, mettinmi, kaammi, to njooɗinoomi ɗo tan mbaɗmi biket, ngummiimi. Nde ngummiimi nde tan, nguddumi birig am o. Nde nguddumi birig am o, tan ndogmi paami galle. Ndogmi paami galle, njaami njettiimi galle o, paami suudu joom suudu am to. Naatmi e suudu he, ndaarmi pomuuji to ngonnoo ɗo. Nde ndaarmi pomuuji to ngonnoo ɗo, tawmi ɗoon pomuuji ɗiɗi. Pomuuji ɗiɗi ɓoli njiimi ɗoon. Tan naamndiimi joom suudu am o. Mbiimi mo, "Aan kam, pom tatoɓo to woni? Mi yiyaani ɗo pom tatoɓo de, pomuuji ɗiɗi ngonɗo heen." Kanko joom suudu am o, o ndaari to pomuuji ngonnoo ɗo, o tawi ko pomuuji ɗiɗi ngoni ɗoon. Tan o jaabii kam, o jaabii kam jaabugol mettungol, o wii kam, "I, pom tatoɓo minen to woni? Min ko ɗo tan pawnoomi, holno nganndiranmi pom tatoɓo to woni?" Nde o wii kam noon nde, Hankadi ne njenanami nde ko gorko ɓaleejo o haalno ko, ko goonga. Hankadi ne kiram jaggimi, mette jaggimi. On saha mbeɗa heewno ɗisde ceinture am he laɓi, njaltimi laɓi ki, nde njaltimi laɓi ki, tan paami e joom suudam o, njuumomi e goddol, njuumomi e goddol, karƴimi laɓi ki, o yani. Nde o yani nde, mbarmomi haw ɓuuɓi, mbaɗmomi kette, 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 kette. On saha mbaɗmomi e kees. Kees o, mbaɗmi ɗum e nder pañe. Pañe o, ñootmi hunukko, ñootirmi ɗum gaarol boɗewol, haa pari, ƴettumi pañe o, mbaɗmi ɗum e wahande. Nde mbaɗmi ɗum e wahande nde, pammi haa jamma ari, ndondimi wahande nde, paami maayo. Njettimi maayo, mbeddimi toon wahande nde. Ndeysaan, bannde men kanko sagata gorko o, o wi o wari joom suudu mo o, o waɗi ɗum kette kette, o waɗi ɗum e kees, o ƴetti kees o, o naani ɗum e pañe, o ñoori pañe o, o ƴetti pañe o kadi, o waɗi ɗum e wahande, o ƴetti wahande nde, o fadi haa jamma, o weddi ɗum e maayo. Hankadi o weddima wahande e maayo he. Ndeysaan. E nder heen kanko sagata gorko o, o wi nde ngummimi maayo to mbeɗa arta. Sukaaɓe am ɓe, ɗiɗo ɓurɓe famɗude ɓe, kañumen kam leliima, ɗaaniima. Nde ngarmi haa njettiimi damal gallam ɗo, tawmi ɗoon ɓiyam afo ene jooɗi, ene woya bojji cattuɗi. Tawmomi ɗoon han woya bojji cattuɗi, mbi o, "An kam holko woni? Holko heɓma? Holko ngoyata?" Tan o wi kam, "Baaboyam bandam, baaboyam bandam, naane de komi gujjuɗo ɗo henne pomme gooro e pommuji mo ngaddanɗa nenam ɗi. Njaami pijoymi, min e miñiraaɓe am ɓe, min ngoni ɗoon, hamin pijira pomme o, hamin mbeddo, hamin njaɓɓo. No min pijirta ni, nde ɓooyno, gorko gooto ɓaleejo ari ɗoon, tan difti pomme o. O difti pomme o, hankadi ndewme mo, ndewme mo, mbeɗa woya, mbeɗa wi yo artiranam pomme o, mi jiya, ko nenam jeyi, nenam sellani, babam ɗanni ɗannungal, balɗe 15, yehi dañanimo toon pommuji tati, addanimo, yo artir pomme o, mi jiya, yo artir pomme o, mi jiya, hankadi ndewme mo, mbeɗa woya, mbeɗa wulla. Kono ɗum fof o ndaarani mi ni. Nde yaano haa ɓooyi, o anndi hankadi ni gulalam ɗi keewi, o darti tan o fii kam, o fii kam hello, njanmi, nde njanmi nde tan o dogi, o naati ɗoon e laabi celi celi, nattumi yiide mo. Min noon gila naane ñalawma, ko caggal wuro to ngonnoomi, mbinoomi ko haa njippoɗaa, mi ara mi haalan ma, baaboyam bandam, baaboyam bandam, mi ñaagi, woto haalan ɗum nenam, so haalni ɗum nenam, ene waawi wontande mo loro, sabu to woni ɗo o sellaani. Ndeysaan, bannde men cuulel ngel wiini, ndeysaan. Ndeysaan, bannde men kanko sagata gorko o, o wi nde ɓiyam o haali ɗiɗo konngi, ngandumi mi waɗi bone, ngandumi mi waɗi ko mi fotaani waɗde. Mi waɗi joom suudam, taw joom suudam waɗaani hay dara. Ndekete yo oɗo gorko ɓaleejo ko wiye kam ko fof, koye ɓiyam o, o nani ɗum. On sahaa ngandumi mi waɗi ko boni. Ɗum muusimi, mettimi, ngonmi e woyde. Nimsa naatanimi, kono noon ko bonanno boni. Mi waɗi joom suudam e dow meere, e dow nannanti, e dow haalulaaji yimɓe woɓɓe. O waɗaani hay dara, mi tooñi mo, mi wari mo. Ndeysaan, kemi ɗoon mbeɗa woya. Min de mi anndi haalaneede huunde tan goma, jaɓa ɗum ko goonga, ko huunde bonde. Nde tawnoo mi warii joom suudam sabaabu nde nande ko oɗo gorko ɓaleejo haali ko. Ndeysaan, bannda men yurminiima, yurminiima no feewi bannda men ndeysaan. Kanko sagar gorko o ndeysaan, o wi esam o woni oɗo baabiraaɗo, kañum sahaa fof ne heewno arde ene salmina ɓiyum. Nde yaano haa weeri, o ari hamo salmina ɓiyuho. Ndeysaan, o tawaani ɗoon ɓiyuho, o naamndi kam holto woni. Kaalan moomi ko kewi ko, mi suuɗaani mo heen hay dara. Kaalan moomi no yaare ni kala, kaalan moomi wonde ko miin wari mo. Ndeysaan. Nde kaalan moomi ɗum nde, mbonmi e woyde, mbeɗa woya bojji cattuɗi. Ndeysaan. E on sahaa mbiimoomi, ɓayde mi warii ɓiyuho, yo jaggam o wara mi no mbarirmi ɓiyuho ni, ndeysaan. Kono noon kanko noon, o huɗaani mi, o ƴettaaki mi, o huraaki mi, o yennaani mi. Ndeysaan, kanko ne, o wone woydude am, o wone wallude mi woyde, ndeysaan. Min ngoniri noon hamin ngoya, balɗe tati hamin ngone nde ɗo sunaare, hamin ngoya bojji cattuɗi, ndeysaan. Kanko hamo woya, ɓiyuho mo yiɗi, mo horsini, mo teddini. Min nene mbeɗa woya, oɗo debbo mo mi jogoraani dancude hono mum, o debbo moƴƴo, alaa fof ko waɗanaani mi e moƴƴere, ndeysaan. Mi warii ɗum, mi tooñii ɗum, taw waɗaani hay dara, ndeysaan. Mi warii ɗum sabaabu nde haalullaaji neɗɗo goɗɗo, ndeysaan. Ndeysaan, kanko sagar gorko, o hucciti e Haaruna Rashid, o wii ɗum, Amirul Muminina, ko naamndiɗaa kam ko, ko nii wayi, ko nii mbarirmoomi, ko ɗum ɗo saabi kadi haa mbarmoomi. Jooni noon, Njagge kam, mbaron kam, sabu mi wari oɗo, taw mi fotaani warde ɗum. Kala no njiɗɗon warirde mi, mbarire kam noon, mbeɗa pari maayirde noon. Hay dara mi haalata heen, mbeɗa yaadi heen. Ndeysaan. Bannda men kanko sagar gorko, o wi Harun Arrasid en, yo njaggu mo, mbara mo, ɓayde o wari joom suudu mo o. No ɓe njiɗi warirde mo fof, yo ɓe mbarir mo noon, kanko hamo yaadi heen. Ndeysaan. Bannda men, ko Sara haalnanno Binta daarongol laamɗo ne heɗi. O wi Binta hankadi ne weeri, ko ɗo tan kaaɗen haa janngo mi ara mi jokkita noon. Tan Binta wi, "Alaa Sara, woto darto ɗo kay. Jokkitan min, hamin ngannda oɗo sagar gorko, mbele mo ware walla alaa?" Sara wi, "Binta miñam, ɓe yiɗi jokkitan ɗon, kono noon weeri, laamɗo ko foti liggoyaade, enen kadi ken foɓɓe liggoyaade. Haa janngo tan mi ara mi jokkita noon." Bannda men, onon e miijooji mon, mbele oɗo sagar gorko mo ware walla alaa? Kaalen ɗum e commentaire uji he. Sagar gorko, mbele mo ware walla alaa? Mbeɗa yiɗi yiide commentaire uji mon, ko ɗum woni namdal men. Mbele sagar gorko mo ware walla alaa? Jooni noon, bannda men, en kaalat ɗo tan haa sahaa goɗɗo, yimɓe ngari, yimɓe jokkiran banndiraaɓe ɓe. Kono noon, so tawii oɗon mbelte e daarol he, mbaɗne kam like e vidéo, mbaɗe like e vidéo, dokke kam pouce bleu. Kadi kala e mon mo waɗaano abonné, yo waɗ abonné, sabu mi haalni on ko heddi ko ɓuri welde, ko heddi ko ɓuri waɗde faayiida, kadi ko heddi ko ɓuri haawnaade. Waɗde ne mbaɗe abonné so no mbaɗaano abonné. Kadi woto njejjite waɗde partager vidéo pour yimɓe heewa mbaawa ɗum naftoraade. Haa sahaa goɗɗo, inchallah, yimɓe ngari, yimɓe jokkiran banndiraaɓe ɓe. On mbiyaama to ngonɗon, e no ngonirɗon, yo moƴƴere Allah won e mon. La tabba jere. Tekkere ɓelere nde rondaki gacce, ñiiri mbelndi e kaakol, sukaaɓe ne ngadda so kaɓata. Tuubakooɓe mbi, "La vie est un combat jusqu'à la mort." Aduna ko sippiro haa maayde. Mamma en liɓaaka, bamma en liɓaaka. Ñalawma hannde a wari a darima, a liɓaaka.